Ganndal e karallaagal ko huunde nde ngannduɗaa ene ñawnda geɗe keewɗe. Aan renndo kaaldanmi, wonaa neɗɗo. Aan renndo, hoto jaɓ ɓureede e ganndal. Kala renndo ɓurngo ganndal, ko ngoon laamotoo. C'est tout. Ɗum woni caɗeele ɗe. Nde tawnoo hannde ganndal feewni kaɓirɗe. Ganndal feewni kaɓirɗe. Mi hokkuma yeru, Tekruur. Tekruur wonde woni ren, walla leydi kam, ɓaade ko njuɓɓudi leydi joginoo. Wonde wonno njuɓɓudi leydi e diiwanuuji meɗen ɗi fof, daɗnoondi kala ko faati e bannge karallaagal. Nden karallaagal ko mbayla, ko mbayla waawde jamɗe, waawde jamɗe, gila e oogde jamɗe haa e waylude ɗumen, haa e tafde, haa e waɗde kaɓirɗe goɗɗe e goɗɗe. E nder Fuuta no wannoo 40 000 mbayla. 40 000, ɗum ko industrie, wonaa mbayla tan no yimɓe nganndiri jooni ni. Sen njiɗi mbiyen kamɓe ndanno en technologie, ɓaade haa jooni koye ɗum ɗo yimɓe njarte. Wadde woni Tekruur ene wannoo ko industrie mawɗo, 40 000 mbayla. Ɓe ndawaani tan fewnude cakkayon en ɗum ɗo, ɓe ndawi ko fewnude geɗe ɗe ngannduɗaa eɓe njeeya ɗum no Chine yeeyirta en hannde téléphone aji e geɗe e kaɓirɗe ni, ko noon ɓe njeeyiranno heddiiɓe kaɓirɗe. Nden hay gooto waawaa Tekruur. Hay gooto, ko yerta. Njiɗmi wiyde ko renndo alay sago waawa gannde. So no mbaawi gannde, oɗon ene hasii won geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa ko batte ɗee ɗoon gannde, gila e ƴellito faatungo e faggudu, faggaade geɗe ko ɗe mbaawi wonde fof. Hoto renndo welsindo jaŋde. Ko ɗum waɗi e kala sahaa renndo to tolno karallaagal mum yaartee yo ƴeew miicaade e waawde ɓurde ɗoon, e waawde ƴellitde, waawde miijaade geɗe goɗɗe. Etee yimɓe fof mbaɗii ɗum. Yimɓe fof mbaɗii ɗum. Holko addi pine? Holko, ma mbiyen kam ni, holko addi neesuuji? Holko addi neesuuji? E ɓee ɗoo ɓe ngannduɗaa wonde ko les chasseurs cueilleurs ngonnoo, ko hoccintooɓe tan en mbaani. Ndeway kullel tan, mbadda heen haa kefta, walla wooda no mbaɗi haa mbari ɗum, ngartir ñaama. Walla njaha e nder ladde, kocindoo ɓiɓɓe ɗum ɗo, walla ngooca kaakooli, ngarta ñaama. Ko noon yimɓe nguurdunoo. Yimɓe adanɓe ko noon nguurdunoo. Kono noon nde ɓe njii ɗum, e sahaa gooto, joomum en mbii, bo, ko yimɓe njahata en ndidda ɗo kullel ko, so en ƴettii kullel ngel, en nehii ɗum tan jibinat. E so jibinii, yimɓe natta nganndi yaltude ndiddoya ɗum. Gasi, yimɓe mbatti ƴettude ɗum neha. Ko yimɓe njahata en kocindoyo ɗum ɗo yeru ko so yoor ari natta. Ene mbaawi aawde ɗum. So aawaama tan fuɗat, mbatti remde. Wadde ndema e nehdi jawdi ko ɗo ari, ko yimɓe adan ndewanno heen en ndoga. Haa ɓooyi mbatti hakkille, ɓe mbii ɗum ɗo so yooro ari walla goɗɗum wabaw goɗɗo so yanii heen, walla yimɓe ni natta tan jooɗaade, en ndewi ɗo tan ene njaha, en mbaawa hay ñiiɓde. Ɓe mbatti wiide ɗum ɗo eɗen mbaawi nehde ɗum tan, en jibinana en, taw en ngumma he galleeji meɗen. So en ngummiima heen en, ko nawde ɗum tan nder ladde en, ñaam ngartiren. E ɗum ɗo kocinta ɗen kon ɗo ngabbon en ɗum to eɗen mbaawi remde ɗo, mbaɗen gese haa keewa, tawnoo so aawaama tan fuɗat. Ew joomum en wadde ƴeewi ɗee ɗo geɗe fof ngari e ŋore maaje walla caalli koɗa heen, tawnoo ɓe cohli ndiyam, ɗum ɗo fof ne naamndi ndiyam, jawdi ndi ma wotto yari, ko aawtee ko kadi ne sohli ndiyam. Wadde ɓe ngari ɗoon tan, ɓe ñiiɓi waɗa ko ɗo gure puɗɗi, ko ɗo gure puɗɗi. Wadde kala sahaa aade en sohli miiccaade e geɗe ɗe woni e waɗde ɗe, ƴeewde ko ɓuri ɗum kadi yuumtude, eto ɗum waɗde. Renndooji meɗen kisaani e oɗon muuya. Nden fawre en fawe meɗen haa jooni. En ɓoccitaaki ɗum. Waɗde alay sago e kala sahaa jogoɗen, miijoɗen, ƴelliten kesum, yimɓe ngaawte wonde geɗe, yimɓe ƴeewa ƴellitde ɗum e mbaadi arditaade wabuuji.